kono yimre halki pular taw mi timani bindol wonno ko demgal am ngal tawri mi yumma e baba caccitagal belgal mbi halki pular ko ɓi pullo mbiɗo nanata pular haalata pular yejjiti pini e aadaji pular welsidi gande e gande pular o heeli koyɗe furnindade pular ko pertude gite kono o finani o wonti sular so ɓi pullo nefi tiɓa hoɗoyti koye baal hey ɓi pullo fertu guite ma ndar gila misir ha tottanma Madagascar alaɗa ala haaloɓe pular gila atar ha naata Dakar ɓi pullo ko an wonno guellowar so heege nawon ma artuma haal halki pular ɓi pullo mbiɗo weltanta ko kolli koɗɗoji pular halki pular ɓi pullo mbiɗo roƴanta ko fawɗi e bubaji pular halki pular ko ɓi pullo mbiɗo ɗum softani jangde kono wona e bindi pular halki pular ko ɓi pullo mbiɗo ina yiiɗi finde kono wona e mokkoji pular halki pular ko ɓi fulɓe lewantoɓe nalankoɓe jananɓe pular haalti pular en ine leñol pular haalti pular en gaddi bone pular ɓen ko janggoɓe jangguini leñol pular ɓe jangginani leñol pular ƴetti sirruji men ɓe cattonoyi hande pular ɓe nduwodi tarikaji men ɓe jeytoyi ɓen yiɗɓe halkude pular hewani hande ɓe yidde man tabide pular heewi kadi yiɓɓe martaɓe e ɓantorade pular saabu jimi ko ɓen yontaɓe leñol pular ala e mabɓe mbawɗo windude pular Allah e maɓɓe yawde e yawade kalowo pular hayso haalde maɓɓe pular ɓe jabata komo pular ɗum addi ɓisguji maɓɓe mahaki ne yaake ne suuji pular halki pular ko ɓi pullo mbiɗo nanata pular haalata pular resaɓe ɗamin jibina e mamin gardina pular dukoji ɗi e haareji ɗi gardata si wona pusgu pular malli ɗi e garne ɗi gardata si wona ayiba leñol pular bandam haade ka jiɗɗo komi jiɗɗo nden ten ɓamten pular liggueyaji bonɗi gonɗi e leñol pular telɓini yoga e gendiyankoɓe yiɗnoɓe darnade pular haade ka jiɗɗo komi jiɗɗo nden ten ɓamten pular woto kurinen guesa men omo yiiɗa pular jomum dawɗo ko basal yakar pular pullo arka enen jeeyi pular so aranani pular arama aranta pular gardata pine e pijirloji men tindi cifti daari payke e puloreji men